yewti fi acteur Léoné Jong e yewti fi acteur jo duma Ivoirien Jong kon no be natire nde yewtere do are don joni e ngol kerol tigi walline joni conflit on da lagine inni ko kambe jeynde no kure do Liberia kanyum kadi inni kanyum jeynde no kure do Liberia ko ɓaarori jeggol nden nokkure ɗon kaka tawata wonɓe ton ɓen ko woloɓe anglais hay si tawi ko leƴƴi gooti ɗin kaɓe arata ɓe notito kañum kadi e leydi ndin on fof o yi vidéo ji ɓen arɓe expliqué ɗon e nden nokkure nden ko ɓe notorto koye côté libérien o lagine noon kañum yaltini o document mo moni en e waɗande ɗo on yiiɗo ka commentaire ji ɗo mi waɗa document on ɗo le document daté de 1907, contre document Owonido. Et a fait je vais chercher le document rapidement. Ok, voilà le document. Madame Mosengo Dou. Mizuma moja do, fiyo mi waw jangugol mo. Mi wada no ya non ko honde tuma o signa. Donc, ino do document on en tant qu'etel. O document do ko convention de 1907 mutawata ko do Guinéembe be woni gollitirde wi'a ko kambe woni ka jeynde nokkure ndono wala France et la République de Libéria relative ma convention entre la France et la République de Libéria jentite don ko laggine e do non wonde fuddade non implication France o to en ala taw yewtude taw fi États-Unis en ala wolde do taw fi États-Unis yegite taw États-Unis ko troisième acteur on après ka yewden fi Sierra Leone yewden fi Côte d'Ivoire den fuddade do non joni implication France o convention do ko wada do en 1907 le 13 janvier pour être plus précis hakkunde République de France et République de Libéria fiondo République de Libéria c'est parce que Libéria kambe toujours gibika fuddode sincegol leydi mabbe din kambe ko be République déjà ko ombe non woni ko sincibe ko américain be ben addi bugibe nder nokkure nden do jonnibe nokkure yaajunde don nde tawata Côte d'Ivoire no tawano e mayre Sierra Leone no tawano e mayre siki gagnum kadi Guinée mona sur fi affaire Guinée Bissau mais ko Libéria Sierra Leone e Côte d'Ivoire wonno nde nokkure nde wondo yide hande do wonande yewtede fi mudun den Libéria on tuma ko IP ji do tati wonno on Libéria on tuma mi filito comparti on do fi ko famo o entente wada do ko hakkunde France et un pays wiyeteno do Libéria tawno do fuddagol makko ngol ka fuddode makko ko Libéria hande jondo Côte d'Ivoire hande jondo e Sierra Leone hande jondo wonno Libéria fuddi don ka fuddode yahi no wadon vérification ko moni wolde do gon Libéria ka fuddode fewndo Libérien be ben itta maccu be ben itta États-Unis adda liba e nde nokkure do be inna ko kambe jeynde ni on pays Libéria wada on pays don on tuma hari ko Libéria hande jondo mo capital mum woni Monrovia on tuma hari capital on no misika ko Monrovia non ka fuddode Côte d'Ivoire hande on do mo tawata on tuma hari na Côte d'Ivoire kanyon kadi ado wiete no e o hande do Sierra Leone do mo tawata on tuma kanyon kadi na Sierra Leone hari wiete no hari ido fu ko murado wotor no hari inde wotor ne jogino d'accord on convention watno do long entre la France et la République de Libéria na entre la Guinée et République de Libéria actuelle on do on convention watno pays relative à la frontière entre la Guinée française et le Libéria ko France signi et inde la Guinée française extrêmement important et you on précision donc à document. Je répète encore. Convention on yino winda bindol njanol. Entre la France, nade entre la Guinée, France actuelle o mon don yide do, et République de Libéria, taw donc na o République Libéria o mon don yide hande do. Mais relative à la frontière entre Guinée française on, mo tawata on ko Guinée meden on, et Libéria mo tawata on kanyum kan sanzali toujours ka inde dum do signa le 13 janvier 1907 mo tawata on tuma Guinée wonale indépendante Libéria non kanyum toujours ko indépendant kono Libéria mo duita ka on taw o convention do ko wi la frontière entre la Guinée française et la République de Libéria part du point où se rencontrent les territoires de la Sierra Leone et la Guinée française et le Libéria.
so ndari non on parti ɗon on ndari nanen carte mo mi waɗa noon no ɗon nokkugo ka ɓe wi 3 point on 3 point ɗon ko ɗon woni ka zone des 3 frontières ka pays ɗin tati Guinée, Libéria et Sierra Leone ari fotti ɓe inni ko ɗon fuɗɗi nden nokkure ɗon ka tawata ɗin ɗon ɗi fotti ɗon situé sur la rive gauche du fleuve Makona. À partir de ce point la frontière kon mi anda kon ɓe waɗiri ɗo si tawi lawol ala ton suit la frontière suit mi ndarde no mi jangira ɗuma bon acci mi janga mo ka ɗuma ɗo hara mi ndara jangugol ka écran ga parce que si minni jangugol o écran on ɗo mi ratta e partie ji gono ton tawɗi ko extrêmement important. Voilà, donc la frontière entre la Guinée française et la République de Libéria part du point où se rencontrent les territoires de la Sierra Leone. Donc ndu loño du wondu ɗum si nane ngiɗo yi acce mi artira carton mi janga ɗuma on feere ga mi artirata carton. Je pense que c'est ce qui va être mieux. Je vais effacer ça. Voilà, mi arta ɗo kun sengo wonkun kan nano ɗo ka windi ɗon Sierra Leone, Libéria e côté la Guinée on ka ɓe ari ɓe fotti ɗon ka waɗi ɗon ni calambun kun tatum ɓe inni frontière on ka o fuɗɗi de la Guinée française et du Libéria situé sur la rive gauche du fleuve Mano. Donc au fleuve Mano mo on ɗon yiide ɗon rive gauche makko on ka windi ɗon Borné windi ɗon 3 point. Et à partir de ce point, la frontière suit la rivière gauche du fleuve Makona, sur une certaine distance avant de quitter le fleuve pour rejoindre la ligne de partage des eaux entre les bassins fluviaux. Donc, bassins fluviaux, il y a bon, donc en 1907, au entente do wada. Si t'as ko entente do yaw de mudum, Libéria la gonga fes en 1907 o Libéria on tuma on don mo tawata on après kanyum kadi o ɗuytoya non doy ha hewti ka woni ɗo. Mais toujours est-il que Libéria initial on mo tawata on ɓay hande kadi anglais ɓe ngari ɓe yewtidi américain ɓe ɓen ɓe ari ɓe jatti ɓe hetti côté Sierra Leone on. Donc Sierra Leone yalti nder ton français ɓen kanyum kadi ari ɓay libérien ɓe ala on force ɓe ala on armée. Amérique no wodi ko mapori on tuma Amérique non anditen Amérique adduɓe ɓe ɗo Amérique heɓugol wigol Amérique on ha fewdango hande ɗo ko 250 woni e wonde nde hitande ɗo. Sen itti non e nder on 250 tan ɗo hitande nden ɗo o 1907 ɗo on taway na Amérique marɗo doole on hande ɗo wonno on Amérique on tuma. Donc Amérique ar liɗi ɓe maccuɓe ɗo e nde nokkure ɗo jonnari ɓe armée en tant que tel jonni ɓe tun souveraineté on wiwgol ko menen addi waɗi on e nde nokkure ɗo nde jeyano ka menen men jonni on de. Français ɓen kañum kadi ari récupéri Côte d'Ivoire ɓe ari ɓe piridi e ɓe résistant ɓe Samori Touré en ha ɓe ari ɓe waɗi jungo e Côte d'Ivoire on ɗon. Anglais ɓen kañum kadi ari darti piridi e kala wonnoɓe gontuma Sarlon dartotonoɓen ɗon ha kamɓe kadi ɓe hendi Sarlon. Donc frontière ji waɗa noon ɓeɗo noon ɗi puissance ji ɗo ɗiɗi anglais ɓe ɓen e français ɓe ɓen hande kadi contrôle o nokkure ɗo. Américain ɓe wi ok joni no menen kadi nde nokkure ɗo accitende wata o memude on saltike ko saltoto ɗon kon ha heddi ka ɗum ɗo wata o memu hande kadi accite ɗum ɗo menen kadi wonira non. Ɗum ɗo extrêmement yon andu ka taari ka ko honno ɗum ɗo sendira ari ha hewti ɗo. Donc fewndo o frontière waɗete no on tuma Libéria hari ko maati ko wata ɓe ɓurtu ɓeydugol kañum kadi ha kamɓe tigi leydi maɓɓe ne tigi nde jatti. Fewndo on tuma kala ko wiyano e hoore maɓɓe ɓe jaɓayno ɓe jaɓi wondema pour une première fois yo frontière waɗi hara on frontière ɗon no ƴettori ley ndiyam ɗam ɓay natori e côté laggine on sabu ko tawata France doore ko marno kon on tuma waɗi yo taw on république Guinée française mo France jeyno ɗon yo taw ɓe saltay ɓe itta nder ton on nde nokkure ɗo ɓe jeyora nde ɗum ko on tuma sariyaji ɗin on tuma. Maintenant qu'est-ce qui s'est passé? Amérique non joni waɗi toye comeback maɓɓe on Amérique artoy o yiyata o document ɗo ɓe wola fi makko mais mi yaltinana on ɗo entente waɗoyno ɗo non après que joni non indépendance la Guinée on waɗi. Voilà ce document là qui importe yo adde no fe ɗo mi waɗa mo o document ɗo inete ɗon International Boundary Study. O International Boundary Study kon ɗum woni mo si tawi hara o yino frontière on waɗira ɗo ko ciifol so ndaari document on nanen ka carte o wonnoɗa ciifol waɗa ngol
si tawi frontière ko ɗiɗi woodi ko façon ɗiɗi frontière woodi ka aduna hande mo fewndiɗen on ɗo ko façon ji ɗiɗi ko noneji ɗiɗi frontière woodi ɗi noneji ɗiɗi frontière ko on frontière ngol keerol tawngol ngol ko ciifangol ngol tawata ko yer embere nden sifande ɗon ko nden ɗo wona ndarede mum inne hande kadi sa yawtingol ciifol ɗo a naati e nder suntore anden sa yawtingol ɗo koye sengo ma on wonɗa ɗum ɗo ko frontière tawowo ko yer ceekol ko ngol ceekol ɗo woni on frontière ɗo kon ɗo woni numéro 1 frontière woduɗo himo woodi par exemple sengo entre Hollande e Belgique a tawata ɗon ara naata suudu wotoru nun e nder bibliothèque gooto hara tabal bibliothèque on ko e nder côté Hollande o woniri ngoɗa ko wonti ko côté Belgique on ɗum ɗon ko ciifol ngol wano entre États-Unis e Canada ɓe mari nokkeli go ka tawata bibliothèque gooto ino woodi ɗon e nder saare mo tawata naatugol bibliothèque on ko côté canadien on naatirta kono yaltoygol ngol ko côté américain on yaltoyta ɗum ɗon no woodi ɓe inna ɗin ɗon frontière linéaire ara ko ciifol waɗa deuxième type de frontière on ko ɓe innata comme boundary c'est à dire ko tawata hara koko kafa ɗum ɗo non ko honɗum waɗata koye fello e ndiyam si nokkure woni hara ko fello ngo tawata ngon e wawata ciifude ngo wiyen joni mo kala no faala heɓude geɓal e ngon fello ɗo ɓay fello koko fo ɗaɓɓi ndiyam koko fo ɗaɓɓi konko innete noon boundary koko tawata kon koko kafa joni inne ndiyam ɗam woni frontière naturelle hakkundeji meɗen keerol men ngol ko ndiyam ɗam ɓay noon haaju angino e ndiyam ɗam haaju ma no e ndiyam ɗam si ɗan ndiyam ɗo liƴƴi ƴoogete nder ton min kadi mi ɗo yiɗi ƴoogugol ɗon si mi lumbay mi yakama sa lumbay araka an ko ɗan ndiyam ɗo gollitirta halden joni ɗan ndiyam ɗo woni keerol ngol hakkundeji meɗen si ɗan ndiyam ɗo ɗan yehi ha ɗan towi hande kadi ɗan feƴƴiti ko ɓenta kon inondation waɗi on inondation ɗon o bonnay ka sengo ka an o bonnay ka sengo ka ma donc ngol cangol ɗo woni ngol kafuɗen hande kadi si nafaji maggol en senday lorraji mum en senday hande kadi en kafingol ɗum ɗo ko loi international on ɓayre on tuma ko komoɓe waɗuno o sari aɗanu no aduna woni yehirde non anda wondema ko waddata yimɓe ɓen ko ndiyam ko jawle ɗen waddata yimɓe ɓen inna hande kadi kala ka tawata ndiyam woni keerol hande kadi fof no kafi donc 1907 hayno jaɓano wondema yo goto tun jeyi ndiyam ɗan luttuɓɓen fof ara toromo kanko heɓa ndiyam ɗan après non joni hande kadi les années o boundary waɗaɗo ɗo on en 1972 donc juste une année ɗo yo mano riva cléyede américain ɓe ɓen artiti non hande kadi Libéria dari ɓe inni ko nokkure amen ni min accitinde ɗo min accitinde hoore mayre jawdino e mayre o poore ko ɗo woni e yaltude konko tawata si ɗon andi conflit waɗuno ɗon ɗe leɗɗe poore sireteɗe ɗen ɗe tawata français ɓen ko ɗe ɗo kañum kadi sirayno andite ko ɓe mayno andite ɓawo ɗo nun ɓawo ɗo andite siro poore ɓawo ɗo hari ko ɗum wonno norme on hari koye poore siriteno ɗon ko ɗum itteteno ko ɗum moƴƴinte ɗi pineji o Michelin nokkure no Libéria wiyetende Firestone ko nden nokkure ɗon o poore addete no moƴƴine waɗe ɗe pineje ɗe wonɗon e yiide ɗon wodi hay marque pine ineteɗo Firestone ko inde nden nokkure ɗon ko ɗon ɗan leɗɗan enɗan ko ɗon ɗan yaltayno on poore ko ɗon yaltayno jekke hino woodi société ineteɗo Sogipa société guinéenne de palmier à huile kako EVA c'est ça palmier huile et EVA ko ɗum woni Sogipa sinami fayu on société ɗon ko ɗan enɗa woni e yaltude ɗon on poore ɗon donc américain ɓe ɓen artiti nden nokkure ɗon inni Libéria ɗo min accitirtani joni min geray min hetta ɓe waɗiti noon o ɗuma ɗo o entente mo wonɗon e yiide ɗo daté du 15 décembre 1972 o yiiɗon ko inna hande kadi between Guinea and Libéria boundary on article ɗon inde makko nden ko numéro 131 daté du 15 décembre 1972 lagini no sali wowde fi o document ɓe ala wowde fi o document ɗo a wowlay tun ɓe yaltino e o document de 1907 mo tawata on na lagine actuel on ɗo signe mo na Libéria actuel on ɗo woni ko signe on document joni no goɗɗara ɗo joni na woyi c'est vrai ko noon si tawi indépendance on heɓike hino woodi ko ɓe innata constatico c'est à dire frontiére ji ɗi no ɗi wonirno noon hande kadi koyo maintene ɗon par ce que document on ko signano ko 1907 quelques 50 ans plus tard lagine hendi indépendance muɗum on donc 1958 lagine hendi indépendance muɗum on
ɓay lagine hendi ka indépendance muɗum ɓe waɗi statique o ɓe mainteni keeri wodunoɗi ɗin dans un premier temps inna bon ɓay tun lagine hendi ka indépendance muɗum libéré no mari ko muɗum kon heɗen accirde keeri ɗi no ɗi woniri noon jusqu'à 1972 ka américain ɓe ɓen artiti ɓay ɓe artitoyi hande ka noon ɓe ari ɓe imposi ɓe inni hande kadi nde nokkure ɗo ko ma redéfinir sen frontiére ji ɗin par ce que fi wata conflit waɗo entre Libéria e Laguine entre Libéria e Sierra Leone entre Laguine e Sierra Leone yiltitoɗen e keeri ɗin hande kadi ciifitoɗen ɗi no sariyaji aduna luttuɗo on woni e warrude ɗon en d'autres termes Sékou Touré yeyata si fello woodi wano no sifa monnimbawol ngol anduɗon ngol ɗen andi Libéria no jeyi sengogo Côte d'Ivoire no jeyi sengogo Laguine no jeyi sengogo umone waɗirde ɗi seedeji ɗo ko hollugol on komi ƴettiri ɗi mise ɗo ko hollugol on seede komo woni e wolde ɗon kon Laguine tewtoni pas waɗa koko woni e wadde ɗo kon fi ndiyam ɗam mi salaki noon yahe yewto yanantodiroye ton inne joni kaari joni mi accani kono ɓe yewtude sari on ko wi kon chaîne de montagne Nimba Laguine kañum décidi exploitata montagne on non dans un premier temps fi hon ɗum ɓe inni ɗi totiji inneteji crapaud géant ji wonɗi ɗin ka fello ton ɓe préservay ɗi UNESCO on ari inni jonnay ɓe mbuuɗi ɗo wona nokkure tourisme hara memaka Libéria kañum ɓayno maapori mbuuɗi ƴetti fuɗɗi exploitude côté maɓɓe on kamɓe chaîne maɓɓe on ka wontiri côté maɓɓe on kamɓe ɓe gollitiri fi hon ɗum Laguine arali wi awa ɓay mon Nimba on ko ɓuri wontirde ko côté Laguine on awa ko kamɓe kañum kadi jeeyi hay côté sengo Libéria on to wota Libéria même côté ma Côte d'Ivoire on kañum kadi wota même fi hon ɗum ɓay en yaha won de manière objective si tawi o chaîne de montagne ɗo mo tawata on ko Nimba o ɗo na simando wonɗe yewdego fi mo wallene to taw simando yewten fi o chaîne montagne Nimba on mo tawata on ngo fello Nimba ngo tawata ari ay cigarette no wodno marque wiyeteɗo Nimba mo tawata Guinée no jeygo Libéria no jeyi Côte d'Ivoire kañum kasinam fayo no jeyi fi hon ɗum Libéria gollitiri kañum sengo muɗon Laguine ara inni on memata ngon sengo woni ton parce que fello ngon kañum kanno sengo kame c'est juste des questions à se poser très simplement fi o yiwu mauvaise foi mo CNRD e Mamadi fokkintini ɗo yawgol waɗa fe mo kono noon heltita e hoore maɓɓe donc en d'autres termes ko wiyete boundary kon fello ngon ko kago ɓuri towirde ɗon ƴettete maayo ngon kaka ɓuri loggude ɗon ko ɗon ƴettete sinnama ka ndiyan frontiére on hande kadi ka innete ka fuɗɗi ɗon sinnama mo kala ko ɗo jeyi ɗon ko ka ndaara ɗon ndiyan ɗan ka ɓuri luggude ɗon si bato no yaade ko gibi ɗon hande kadi sendete inne gibi ka ɓuri luggude ɗo ko ɗon no ton no keligo kañum kadi hara ko ɓeynata sion ko ɓeynata sion ko ɗuma ko onno ko dongol na dongol de innete ɗum na ɗum ɗo wiyete dongol ko ɗuma kanko boowal non na boowal kañum kadi kono modi ko innete kon hara pelle ɗiɗi kadi ari ɗe fottoyi ɗon ko onno ɓe innata ɗum modi e pulal ko kono modi ɗum innete pulal ko na hollande kañum kadi mi sikka ko hollande wiyete kono modi ko kako hollande way mi sikki de ko hollande wiyete hollande ka tawata leydi ndin hino wawa siko diya wono ilde ɗon kono hande kadi kono hara na ndiyan hande kadi hara ɓeeɓi konko yoori ɗon kaka ɓuri untitade ɗon ko ɗon hande kadi hara wiyete si tawi innama ko ɗum ɗon lo siyon kaka guyanji ɗin ka tawata cenɗe ɗiɗi ari fottiti kaka ɓuri wonde ɗon ceekol ngol ko ɗon wonata hande kadi frontiére on hakkunde majji kono hara ɓe foppi ɓe jeeyi ngol guyawol ɗon hara fof no kafe maggol bref on entente de 1972 ko stipili ke wondema hande kadi frontiére Mano River on Sierra Leone no jeeyi Laguine no jeeyi Côte d'Ivoire no jeeyi Libéria no jeeyi ɗiɗo nayi noon no jeyɗan ndiyan ɗo goto wawata wiide ko kañum tun jeyi ndiyan na ko ɗum waɗi noon sen artiti noon kam no régime d'information o kala ko waɗata noon hande kadi e muɗum ɗon ko ya informe ɗimmoɓe maɗa ɓe yetoɗa ɓeyɗa waɗude si ɓe tawi konkonɗa e wadde ɗon impactay ko ɗum woni soñjay côté maɓɓe on projet mo onɗa e wadde ɗon ɓe justifia ɓenna ɓe jaɓantama e waɗu par exemple siɗa arde waɗa dynamitugol wano fello ngon iɗa arde waɗa dynamite e fello ngon konkonɗa e arde dynamite aɗon fello ngon si tawi ɗum causay tremblement de terre côté guinéen on Laguine no wawi wiide non o wawata utiliser de on dynamite ɗon konko Libéria faala wadde ka fello ɗon par exemple waɗay raɗo kulle wonɗe ton ɗen tawoje ɗen ko demuji ɗin
maɗum raɗo ɗin totiji ɗon maɗum ɓeɓina ndiyan ɗan lagine no wawi opposade wi'a wondema on waɗata ɗen golle ɗon ɓe justifia konko ɓe justifie ɗon ko ɗum ɗo wata yaade arrêta Côte d'Ivoire waɗugol golle ɗen dallo kanon ndiyan ɗan ɗo libérien ɓe ɓen ko landiɓe ko ɗum wirɗon men continuata jasugol lagine wi mi yii hina jasgol jaare to wonɗon e wadde mi yii ko min wonɗon e waɗude hiɗon jasorde kañum kadi yaltinora kanŋe ton ko ɗum guine wi'i ko ɗum woni argument maɓɓe waɗi si ɓe wi ɓe arrêti hande kadi ɓe jaɓi équipe manji ɗin golle ɗen continuata ɗum ɗo ko grande ligne ji ɗi mi waɗani en ka live on tawata ɗo o ƴetti 1h20 minutes ɗi 10 minutes heddiɗi ɗen ɗo fi fo kala lannota ko ɗon mi andina on ɗo acteur ji américain ji on hino tawa e nder koko wonɗon e yiide ɗo mi andina on information ji buyɗi mi woni on e jonnude ɗin ɗo ko iwdi sengo ka suudu janduga koko mi woni on e jonnude ɗo ko iwru ɗum sengo ga bon joni noon aren noon e enjeu mo tawata ko on lagine woni e memmitirde o conflit ɗo kañum kadi ko maya hen kañum kadi ka tarika woɗɗuɗum ɗo déjà on wawi famude wondema lagine ko une partie de l'information jonni population guinéen on famini ko kamɓe woni victime d'invasion alors que non sen appliqué saria on no ɓe traitirno non Sierra Leone si Libéria kañum kadi traitirno ɓe ɗon harayno na ɗo wonno kamɓe ɓe violi taw entente Mano River Union on ɓe nangiɓe soriɓe ɗuma no lewoneɓe ɗo ɓe hersiniɓe ɓe tortiriɓe alors que ko simple dialogue waɗayno ara ɗum ɗo waɗali hakkude maɓɓe sabu on entente taw ɗon ino wi'i si hakkudeji meɗen sifa nde hawre waɗi ɗo ça doit se régler par le dialogue ko ɗum wi'i lagine noon kañum tappi pronte ɓernde muɗum nden hendiɓe soriɓe ɗo hersine ɓe waɗi ko tawata ko si tawno tunna côté Sierra Leone on holli hakkil ko guere waɗayno hakkude maɓɓe harayno kadi mo kala no marno gonga Guinée no marno gonga ko tawata kon ɓe woni agressé kono koddi ɗum hanno Sierra Leone kañum kadi no marno gonga tawgol ngol no ɓe traitira noon na non hanira no kamɓe kadi ɓe wawno ripostude kono ɓe waɗali joni noon lagine ɗo kañum ko woni e felude kon ko felirno sarlon kon kamɓe noon ɓe adi ɓe waɗi baaba ɗum ɗon hiɓe insistude ɗo no wiugol nden nokkure ɗon kamɓe jeeyde mi andina en ɗo no mi yi amiral Dakkamano ka waɗi publication mi sita source an on o ini nden nokkure ɗon recensement sakkitaɗo waɗede on ɗo lagine kontano on population ɗon e population guinéen on donc ɓen ɗon kaɓe notiri ko côté si ɓe heɓi fatunde kaɓe surrata ko côté libérien on certificat de décès kañum kadi ko Libéria woni ko délivrata mo si ɓiɗɗo kadi jibinama ko certificat de naissance makko on kaydi jibinande makko nden ko Libéria woni ko waɗata ɗum ɗon donc si lagine hay si ɓe wiwno wondema nden nokkure ɗon no notori ɓe jogitorake nder nokkure ɗon wano ɓiɗɗo ma no jogitortoɗamo noon si wiyama ko ɓiɗɗo ma donc on ɓiɗɗo ɗo yeyi ƴettoyi goɗɗo baba gibi ɗon hande kadi a wawata de landoɗa paternité maɗa on e nden nokkure ɗon kala ko wiyete infrastructure ɓe ala ko tawata innete Guinée no kipani ɓe ko kamɓe e Libéria woni gollude donc ɗum ɗon tun de façon naturelle waɗino nden nokkure ɗon ko nde jeeya hande kadi koye côté Libéria on naturellement ko tawata ɗon lagine acciti dankaki si goɗɗo ko kañum ƴetti danki ko kañum hande kadi jeeya ɗum no wawi sa heeɓi ɓiɗɗo ma accitiri ni goɗɗo hocci on ɓiɗɗo ne'i sa aroyi ɗa wawi wiyoyde ɗa landiti paternité on test ADN waɗe kono ɓe inna ɓiɗɗo on hande kadi yo suɓo ene a yiltito ka baba maɗa ɓay andi ko woni baba ma ka o newɗo ma ɗo ko ƴettata baba ko ɓiɗɗo on suɓinte si ɓiɗɗo on wimi faalaka wonde ɓiɗɗo kaari par ce que o hawkinolan ko kaari newɗolan ɗo konta ba sari on ko jonniti wondema ko on ɓiɗɗo ɗon komo suɓi o ko wonata babe makko droit wiyete ko droit biologique on hande kadi a perday mo il en est de même kañum kadi si wa'iri ni dans le droit international so yehi ka côté ɗo wawi noon vérifiede koko moni e wowlande ɗo fof yahi waɗa noon hoore moɗon vérification si population on noon landama par référendum inne bon joni min landike on ko hombo suɓi ɗon entre lagine e Libéria si ɓe wonɓe ɗon ɓe inni menen ko min suɓi ko jeeyagol e côté Libérien on hande kadi ala lagine perdi droit maɓɓe on côté ɗon ɗum ɗon déjà resen aru sur le plan loi international donc are noon joni implication on ka tawata nde hawre ɗo kon ɗum woni si senerde no wadde nde hawre ɗo jentité kon parti on ɗo c'est extrêmement complexe et extrêmement important. En 2019, Padre négocidi e Libéria entente fiyo taw minéré wonɗo on ka fello nimba ɓay joni ngo autorisation joni fokkitama heɓegol fiyo jawdi wondini ɗo na simandugo e wonde yewde fi mum taw fello nimba gon joni na nemi joni ngo misal wallinen to fello simandu wonango wowlede ɗo fi muɗum ngo tawata
ko winning consortium woni e mum e lagine wallinen ɗum ɗon on to feere joni simfer e winning consortium wallinen ɓen ɗon to ƴetten nimbawol ngol ngo fello nimbaɗo côté lagine on haɗi wawa exploitude ko parce que UNESCO mi sikkiti ko UNESCO tawɓe ɓen ko ɓen préservata nokkuɗi innaɗen ko patrimoine mondial ɓe jaɓari haali lagine waɗa golle ɗon ha raɗo ɗe kulle ɗo tawɗe ɗen ko en voie de disparition parce que ɗin totiji ɗi wonɗe yewde fimo mon nimba ko lagine ɗon tum mi nani ɗi woodi e mi sikki ko Amazonie mi sikki ko to ɗi nokkuel ɗon tum ɓe woni koye jeemowoy ɗon kañum kadi wonkoye koye nden nokkure ɗon ko nokkeli seeɗa ko heddi hande ɗo e hoore aduna o si projet minier no waɗama ɗo raɗoto koye ɗo waɗa koye maaya ma koye nawna ma koye doga lagine waɗi démarche ji gibi neeɓi hino waɗede démarche ji ko tampadre ɗo autorisation wawa jonnede inna bon joni impact environnemental on so daari on tawi bonnata min autorise on joni fuɗɗagol exploitugol en 2019 lagine wawi waɗude développude projet e compagnie wiyeteɗo Evan Hoy retene kadi nden inde ɗon kam woni on jonde ɗo parce que hande ko inde nden tummi on e jonnude mi développata fo live on mi hollay on tum woni source ji ɗin ko gibi honto ko ndu waɗi si hande senerde no memminde o probléme ɗo o société wiyeteɗo Evan Hoy ko société américaine ɓe mo tawata inde makko nden nun auparavant hari na Evan Hoy hari ko mi ɗaɓɓita ɗo inde makko nden nun hari ara nun fi on waw si on yadde ɗaɓɓitoygol source ji ɗi vérifiugol information ji ɗi men e jonnude ɗin retene tun Evan Hoy ko société américaine resene ɗum ɗon fiwata yewtere nde juutu o société wiyeteɗo Evan Hoy ko société no mi wiri on noon américaine mo tawata ko américaine ɓe ɓen créé mo mi andina en noon winning consortium simandu ko société chinoise Simfer ko société anglo-saxon kono hande ɗo projet siman ɗon en tant que tel ko chinois ɓen fuɗɗi exploitation makko ko chinois ɓen kañum kadi woni e yaltinde hande ɗo ndi leydi ndi wonɗon e yiide ɗo ko kamɓe woni hendade jonno mi waɗa ɗo pause et c'est l'avant-dernière ou c'est la dernière sitto o yi conflit mondial on ko woni wadde ko hande ɗo Iran ko hakkunde Chine et Amérique extrêmement important yo reteno comparti on ɗo yiyon gravité ko senerde fokkintindo kon haɓɓon hoore noon ando ñande go mi waɗino e publication min ni yo guineɓe ɓen prépare wowlugol anglais kono jama on famali kono ɗum mi wowlide ɗum o yi Trump gibi ari ka laamu ɗo force makko on kanko e ko woni gollide kon ko kala ka jawdi woni ko yo aro heddo ndi jawdi ɗo ko ɗum ɗo woni kanko projet makko kala ko inete minerai critique ko yaro waɗa jungo e muɗum fop no woni étonné yo taw ko on ɗo waɗi si ɓe deƴƴi e hoore lagine mi waɗana on ɗo noon hande révélation o mi natata e détail ji ɗin fof par ce que mi yetika on ko tati huula ko goto wonɗon yiide no yaltiti taw mi ɓaƴƴinana on ɗo noon kono seeɗa ko fokkiti kon e hoore leydi ndin mi détailla taw fof par ce que ko haala mbattumi woni e wadde ɗo goɗɗo noon miɗo andi no gasa capital an ɗo joni wiyata wowlu par ce que sa wowli bona e no so yi pallardi ndin ka tela ndi andi on to bukkol ngol wonata nda ñande miɗo jonnude nun hari détail ji e ko homɓe jonnata information mi wowlo to goɗɗum ka woɓɓe sikki ara si mi wowli ɗum no wawa gidude anda wondema no ɓe kipira toon ɓe ɗannina ɓe anda on tigi siɗa pirudude ɗimmojo ma no tawa e ko wawirtamo gerugol créa déjà taw waɗa psychose on e hoore makko waɗa kulolngol hande kadi hata kala mo yimo huti kala mo yihimo sikkitimo ko ɗum ɓe waɗi e hoore meɗen hande ɗo sa yi hande ɗo goɗɗo sino wowlude téléphone anayi mo tawi wowlu ɗum ɗon o walline siɗa yewtude ɗo goɗɗo wonɗo lagine a noddimo ɗan wowlude fi affaire ko woni e feƴƴude e leydi ndin anani yimɓe ɓe noyna yimɓe ɓen eno jentiti ma ɗum ɗi téléphone ji men no écoute Sékou Touré yewno hande kadi tawi hay siɗɗo ma mo wonduɗa on a susta wowlude goɗɗum takko makko hara eɗa hulimo hande ɗo débat si ari e café on iɗa wowlude fi ko innete kon CNRD a yi yimɓe ɓen fof no doga ma ɗon par ce que a nanay ɓe inna arɗo waɗi on débat o ko toppijo ma ɗum ɓe inna ko onda kovajo c'est à dire c'est un espion ɓe inna ko ɓe ari ɓe waɗi ɗon ko fiyo mutin donc kaɓe wawi wadde ɗum ɗo hande kadi wo e hoore men en arata yewten goɗɗum ko tawata ko ɗon fokkitirta yawgol dartoɓe donc innugol an ko jeeyaɗo e maɓɓe to woni jonnude information ji ɗin hay si ko fenande kamɓe ɗo hande kadi huttodira e hakkunde maɓɓe a plus forte raison noon ko gonga ko wonɗo nder ton kadi donc konko ɓe hutodirta ɗon mo kala sikkito oya no tawa e stratégie pire ngo wonɗo e wadde gon ɗo
artigol non e koko mon e jonde information do bonnata ko fokkiti comme parce que déjà le mal est fait fokkiti hande kay be wata arrêté fokkiti bay tumbe wadi di étape jido habe tappi bernde be inni hande kay be wadi o déclaration mabbe hankindo be inni n'est pas question de céder un territoire côté Libéria on kanyum kadi population inni n'est pas question yo men accito nden non kure do men jeeta ke Guinée hande kadi gere on bismor on wadi hande kadi mo kala hande kadi ari lokkiti oya gere on hande kadi ko inévitable sengo don ko maya ha ko lutti kon kadi waday jonnon est-ce que c'est une bonne nouvelle ka ko c'est une mauvaise nouvelle peu importe na don hande kadi hakkile mu yaata e mudum jentite tun ko mon non e yewtude do acteur jo tawdo naati e nder de golle do en 2019 no mi wiri non padre wakkili fi yo jawdini nato lagine o négocie ha o hebi entente o société américaine jodo wietedo Evan Hoy mo tawata on hino développer de sengo Liberia on ton o projet inetedo Konkueni ko firi Konkueni ko c'est la pierre de fer ko hala local kambe ivarien dum honno Liberien be benton be inata on projet wietedo Konkueni no andirden on do simando no wana noddirede do kambe projet mabbe mo be ne développer de on ton mo tawata ko ton yaltirta côté Liberien on ton kono jasande den ko côté lagine iwrirta e côté Liberia on ton on compagnie ko yete ko Evan Hoy mo tawata ko américain ben jeymo jonnon andite Amérique e Chine pirude Amérique e Russie no pirude ko bloc jidin didini resene non on mo bloc don hande do o simandu mo on yide do ko chinois be ben buri marde avantage makko o winning consortium simandu do e simferon do Rio Tinto ko côté anglo-saxon be ben tawbe ben ko be minoritaire se hawtindiri chinois ben fo bawo medma onno bawo duma onno compagnie ji ando don din ton fo mi yegitinde majji do taw mi addata do détail ni parce que no mi wiri non c'est pas ça le plus important hande do premier minéré yalto do on do ko wona wolede do fi mudum o yalti ko chinois be ben o yaltani fino yon famo mo mi wadana on do carton yi on konko mone wolde do fi mudum ko honno répartition simando on woni tigi bloc 1 2 3 et 4 ko honno di woniri fi on famo dum do moja mi addana on do mi wadana on o carte do mo mi invite ta on do darugol mo no woniri non ya fait do je vais agrandir un peu ok o carte mon do ngide do pendant que tawta live on hebi do 1h32 minutes ko carte lagine on ni ko chemin de fer mon do ngide on do mo tawta on longueur makko ko 622 km o fap si hawtindirama de source à source so ndari non ka loño du sengo ka nyamo legi loño du carton non bloc jino don 1 2 3 et 4 bloc 1 et 2 ko winning consortium simando jeymo tawdo en ko chinois be ben bloc 3 et 4 ko jeymo ko simfer ko dum woni Rio Tinto anglais be ben anglo-saxon be ben c'est-à-dire australien be ben e kanyum e américain be ben e canadien be ben e anglais be ben ko kambe woni ko hawtondiri e woda Guinée tigi no tawa don ka simfer Guinée kanyum kan no tawa ka winning concession ka kala e mudum hebe geri hebugol à peu près 15%. mais au chemin de fer do wada don tawa gayni de source ala aduma honno ka aka ndiang hara jawnete ka bateau ko 552 km wada mo tawata ko chinois be ben golle mo donc ligne principale mo yodon inaugurama on do ko wadi mo ko chinois be ben taw winning consortium simandon chinois be ben ko ben wadi on développement do anglais be ben kambe yibe ka sera few o yi kambe ko kun ligne orange won kun don kambe ko don be jeyi d'à peu près 70 km on 70 km do évolution mabbe on do ni misikabe hewti ni terlen 60%, misiko terlen 50% be wadi on 70 km do. Allez maintenant vous poser des questions taw. Chinois be ben wawi réaliser de 552 km. Anglo-saxon be wien occidentaux be ben pour 70 km anjor be wawali mo gaynode. Gollire hakkile modon de non fiyo yu pourquoi chinois wawi wadde 552 km be accélérer dum do be hebi financement be wadi de golle don à l'espace de quelques mois anglais ben pour 70 km ago branche don tun kambe de na don na kambe one wadde don fo ko be branche don tun on 70 km hanjoni be gaynal be gayno yo en 2027
et ils sont à moins de 60% en réalisation. Non. Posez vraiment une question. Non. Réponse non. Fio wa mo hebu de ko so ye Liberia ko ton hendo to réponse. Pour vous dire source au problème do kon non woni si CNR de no minute de dun do fo. Mais andina non si on 70 km be gayni mo be branche ke 552 on be yobi tay chinois be ben 50% golle ko chinois be way wadi ko no way wasida ari di quartier ji goddo no branchade courant gibi ka transfo aje tia wadi ligne courant ha hewto ino ko goddo go darno yeso maada ton o jonnitete mbuudi maada di mbay mo branche to woni ka ligne maada gibi ka fuddo de aka dum kala branche to do mi do anditi fewndo ka college misra fuddi pet hari ko Allah hinno be wiete be bama si hari ko kambe branche no ka transfo won don ka binde college pita hari ko don branch transfo hari ko ha don EDG ari haadi kambe non be branche don be naboy ha burle mo yeso ton kala non hande ka darno no do yeso ton branche to e mabbe afamo tira Allah hinno bama si wawa branchade ayobi tay câble ji din duita konko be wadi don ko habe bewti don sa branche to e mabbe ayitay donc c'est la même chose on est wadde do donc simfer si branchike si be gayni on 70 km be branchike da be jonni tay chinois ben 50% investissement mabbe mo be wadi on non 50% ko chinois tata minereji ati di yaltude din kanyum kadi ko chinois be wonde hendade do taw na de simfer parce que simfer fudaki produire bloc 3 et 4 mabbe on ko bloc 1 et 2 on taw fuddi produisade andon kum parti on don extrêmement important. Jonno mi yetiki on sur le plan mondial ko piro entre chinois beben et américain beben madum entre chinois beben et occidentaux ben be décidi don kambe kadi au contrat mo padre autorisado en 2019 mo tawata ratifiama do en 2025 fejjo don do be décidi kambe kadi non fi wota be yobudi mbudi da fu hibe gerde be ndara si be wawa recommandude kum parti on do e nimba on tawa ko be yaltinir ko côté Liberia ngon parce que kambe kadi côté Liberia on be yobata do mbudi bui wasifa didi be yobata da jettugol on 50% don jonna mo chinois be je répète kum parti on do aspect technique et économique et aspect politique. Simandu woni hande do zone de combat no ander do non hande do Moyen-Orient et Détroit d'Ormuz woni do hande endroit stratégique. Je répète kum parti on do sananal ko moƴƴa famali cippiro ngon konto ngo woni ya gravité ko fokkiti do ko 70 km be jabali lannitade dun don taw parce que hibe mari projet go mo tawata mi alata développer gol mo do o fou mais entre temps côté libérien on mo tawata si ayi do PV yaltino yama Liberia dartaki ko tawata kon sur le plan international violation Guinée wadi be yehibe je toy prisonnier jo tawdo on certes ko condamnado sur le plan mondial c'est-à-dire crime contre humanité condamnimo kanko kono be ari be nangimo e zone mo tawata extradition makon il doit venir auprès d'un juge PV et juge jo yida ino taw on juge jo don wi'a examini état de santé makon himo selli fi nabe gollo e kaso no o sella nyawnde mo taw ngon kaso ngo wona nabede ton ene cellal makko gal e intégrité makko ko du woni wonki makko ki no hisi ton si juge on tawi o sella o yaltintake o nyawnda ka taw si tawi o gayni ndikkude ndarama so yehoyi ton non kono wonki makko kin ko solo yoyi Liberia no mari pouvoir yogongol men jonnata on prisonnier jo modon o Sharia international on no impose ani men ko men jogomo parce que wonki makko kin na condamnado à mort kosko condamnado à mort men mede jonnude mo yan waranmo kono na o condamnado à mort ko condamnado à perpétuité ko yo wonu ka kaso ha nyande o yaltata donc lagine violi dun don Liberia walliti be violugol dun don parce que Liberia hino mawlude lagine hara on entente don hara bonali fiyo jawdi ni wawo yawde non parce que kambe ko recette wonanta be don extrêmement important yo gandu kum parti on prisonnier jo wiete don shérif me gitis ko Abubakar Shérif ka konno wiete mo be inni on padre nabi hari mbudi don fi déstabiliser golbe depuis là on hari no ka kaso chef d'état-major on fi yawgol extra da motom be yawka avion walbe woni ka hoore weyo si be noddi tour de contrôle Liberia yeta golbe avion wal no arde ko prisonnier jo mabbe be woni arde be invoque sécurité nationale be violi loi internationale Liberia no wawno wiide avion on atterrissata si avion on forci atterrissi no Liberia ton be wawno libude avion wangal parce que na avion civil ko avion militaire immino
ko avion civil interdisa yo taw avion civil hida wawi mo libude a rali gerda o tippo nanga wonbe tombe siko avion militaire da autorisa libugol avion o ko dum woni ukka yiti avion on o yana Libérien be wadali dum be acci avion on tippi be force situation be ka prison be yaltinimo alors que non procureur jo autorisali on prisonnier jo innado non ko toñiraɗo wondema kanko e padre ɓe wadde goɗɗum yaltina deuxième violation mo tawata lagine waɗi di e Libéria fanki wowlali foy fi on ɗum par ce que kamɓe ko ɓe huuli hiɓe mowlude lagine hara ɗum ɗo wonali raison ka lagine innirta ok joni on déchire l'entente mo marɗen kono ɗum woni on entente ko minni on kon padre en 2019 négocie ha heɓi hande kadi ɓe wawi exploitude côté nimba on kono yaltinire côté Libéria on ɓe utilise on chemin de fer wonɗo ton parce que ɗon ɓe yaɓata mbuɗi fus chemin de fer go waɗiro e nokku go fi simanduwo ngon kono ɗum ɗa yaltiniro e ɗon on entente ɗon non fi yo ratifié fi wota bonu en 2025 ɗo parce que si tawno tun Libéria salanino lagine ko lagine falano kon ɗo yo ratifié ɓe wawno wiide bon entente on o waɗama goy gouvernement ji meɗen en signimo c'est vrai kono assemblée amen on ratifiale donc si assemblée amen on ratifiale ça nous engage à rien Libéria perdre no mo joni non ɗum ɗon feƴƴi Libéria hande kadi hendike ɗum ɗon signama mois de décembre feƴƴiɗo ɗo 2025 ɗo on entente ɗon hande kadi o signama donc hande kadi Libéria n'a rien à perdre ɓe ala fuska ɓe pernata ɗon lagine non ko faala ko meɓɓingol non conflit hakkunde maɓɓe Libéria wona ko sabu on conflit ɗon hande kadi wota jawdi wawi yaltirde ɗon extrêmement important yon nano kum parti on do yon complicité on problème on do yide do sikko don ko simple territoire wona yewtede fimo je répète encore si tawi Simfer wadali 70 km mudum on c'est parce que goddum no ton ko tawata ko mi wata wolde do ko tawata yaltita do taw kono ko yeta ka taw do mais mi andi don yobe yawbe brancho e o ligne da be yoba on 50% don be jonna di mbudi di yahana Chine ka fewndo ka tawata be faala yo Chine yano do be sendita kanyum kadi Chine yaltingol ndi leydi do ndi tawata ko Chine buri marde valeur mudum o nafa mudum o projet mabbe côté Libéria on do ala yaltude moƴƴa Trump jabata dum don kambe occidentaux ben ko perte wonani be don donc on fami kon do wadi si Amérique non kanyum kadi e communauté internationale on jabali sanctionnugol CNRD pendant o transition do parce que hibe andi si be woni dur e hore CNRD e onyoto joni yana e chinois ben yana e risi ben jonna be de jawle do bon hande kadi on oublie tout iden accirde état on woni do don hande kadi joni chinois be no jettude bloc 1 2 3 e 4 men jattiti parce que di duubi do fo do jodi fu so wadali golle be do ari do à l'espace de quelque temps tumbe wadi de golle do fo donc ko be do woni pré wadugol golle men ha jamen no golle de be invoca on situation don be yaaka tribunal international ji be wada no padre wadirno non hettugol o bloc ji do juude oya Benny Stevens be yabe inna Simfer Rio Tinto no jodi hore jawle den don ala gollude be haton jine dum donc ko wadi sibe jattiti ko dum do waduno si hadi si yoy don ambassade États-Unis on hande kadi acci wadgol pression hore mabbe communauté internationale on duuti wadgol gibido non hande kadi ko bis e mor parce que contrat ji din di signama hande kadi woni de manière irréversible fono kam wonno wolde fi kum parti minna on parti do lagina no weltorde mo wiugo ngol de manière irréversible be sikude ko nafa mabbe alors que ko piège woni kabe naati e nder munu ko hande do no moni banginde on parti do moja mi naata détail ji din fo mi addani on hande yewtere den ha do détail ji din ko hemen prochaine si Allah jabi mi holla taw anje on do non kono mi yalto don fi hollugol on ko moni wolde do kon complexité mudum on mi holla on don on société Ivan Hoy fewndo kabe wernano ka suudu daneru mi holla on do on compagnie don ko hombo woni ka werni be jangon non kanyum kadi ka windi do kon partage e go dum ion do o yisi ko sukundu puulire don ka woni do ga le 3 février on compagnie don Ivan Hoy Atlantic Ends recevama ka suudu daneru kambe wombe ben e makko don yido ko Ivan Hoy Atlantic majority shareholders was represented at the White House yesterday by Robert be wadi do inde mon jango e don article donc Trump ino baawo ndo murado ndo don e yide doni America no baawo ndo murado don e yide doni jonno yo CNRD mo ya yo CNRD wadi agere un problème
Yo be mo be jatta top ji mabbe dimbe ya ko do go gero. No mi wiire non enen on a rien à perdre ko fokkiti do. Ni d'ailleurs ko duaji medi woni jabade do. Lagine gibi sori on fuddi toujours ko population mabbe on be woni yanude mudum. Gibi inna lagine ko lagine. Kala wiado ko bandi no recruter de nade ka soriyaga ni nabe mo ka soriyaga so nabi to ngonete. CNRD bay ari do gibi fuddi ko recruitment tun sur recruitment be woni wadude. E do non jonbe jonnama pinka be formama na bonoji be woni yaltude be fella. Na sarije be woni yaltude be dabbita. Be no jodi ka capital on holla on do dole no wada do conva blendeje. Agere non joni fokkiti. Sori ka front e ka frontier woni fi mudum. Ko du woni sori, ko du wadi sori. Jonno be recruti ko be recruti do ko fop. Gere wadali jonno gere fokkiti. Ono gere mo fokkiti do. Be yehira gere on no America fokkiti do gere mo be yehi do Iran. Ko non be fokkitirtan. Ko non be anda ko habbibe kon. Be anda. Wata goto non hay goto wibe be yilto. Wata goto mo wibe yilto. Akitebe fu d'ailleurs encourager be mo be ya gere on. Parce que enen ko nafa men. Imaginez o sori ka woni ko nakri do fop immo ya juro ndira do ka frontière to hara hande kan na capital no hettade hara cayde no hettade hande kadi ka mi wowlira dum do no fiyo be yilto mi yewta en woni bonon population parce que en réalité comme je vous ai dit encore une fois haaju wanyo no bona ko doyru ko tomo haaju torotodo jeli e gawlo no bona ko ka o yawai be na farba hitande de farba mayata ka o yawe o ina no fandi fellite CNRD dafu nangibe fellite dum no to non konto daroyto mi yeti ko encore une fois mi alaka mi topparam li mi anda mi watan yetade do jango ko dum do watta simdo anduno mi artano mada do live mare to mi yeto bon hebile ko do woni wadde mi anda kono mi do andi CNRD fokkintini do ko tawata ko hore mabbe heltoyta kambe be fokkintini taw gongol hande do kala kawtal be mabbe won be takko don be arde be holla be dole be jaba dum do fo parce que be holike be hebi pinka dudude be holike dum hanki mi wi en sen jetti lagine sarlon tum lagine rayno way wonde plus formé plus équipé que Sierra Leone e be mari kadi effectif bur o jandude sen jetti lagine Liberia individuellement hide wawede be do kanyum kadi be buri be mais again statistique on sen dari no fewndo ira wonno nangodirde do États-Unis et wiayno techniquement États-Unis hendo to ira nyama be moda be walda ko dum yono den sur papier kono sur le terrain bay gere on nangondirama hande do yido Trump ko ne wiide hande kadi be wonno wiide hankimbe wondema on defanda hoore modon hande kadi on kipana hoore modon frontier mu on noddibe hande do inni are wallindire dum don ko hande bimbi do yi on information non circuler de réseaux sociaux jido allié be makko ben fop o noddibe o inni are wallindiren fiye yaw deblocking détroit d'Ormuz to kadi CNRD fokkiti be holi hodi be yade bada geretum kambe sur papier hibe holi qu'ils ont l'avantage e hore di pays jido be anda non ko habbibe kon be anda don no few mi yetta ko be non kanyum kadi ko habbibe kon ko mi wata be tuyo be immo be ya ono non ko no message woni ko mari kam jonata onon population discours mo bone wadde on do ko wiugol on Guinéen ko no som agressé be heba no be wawa jodorde hoore meden be adda be wada mesure ji e hoore population wiugol sécurité nationale onno sécurité nationale mo be invokayta don be mobilise ay do taw déjà mbuudi njulaabe ben dum do be jentito dum do mojja be anda si tayi ngado yi sifa ko wadno conférence rébellion on arno ka tawno Mamadou Silla en fop finance non to magereji onon julaabe préparer mbuudi yerdi heddor don din be ara be na mobilisation recette ji din mbuudi don be na lagine fewndo ala mbuudi ka ya wadi ro yagere donc jawle modon de be na ko den gollerte be na maro ko yon addu fi sori ben parce que leydi ndi woni menacé ko dum be wolata be yetto no wonon julaabe be yetto leydi ndi wontirbe ben sengo gegedu wontirbe ben sengo ma onno kisidugo wontirbe ben sengo zere kore be na leydi ndi no risque argol wadane gere be na bon mobilisation effort tawo en hewtali kay nete jama on o recrutete parce que sur le plan papier sori ko jegeden kon no yoni ha tawata ina réserve be memata réservice be taw be memata kono jawdi modon dimbe invoque ay on raison sécurité nationale long be na gogo taw no tawa ko be wadi dissolution di parti politique piiji bus be yewti ton fi
immagol wada on tawe don e gere on wiyo yo wallitomo sori be deja be yeti kebe leydi meden din ko neta d'alerte ko be mobiliser ko be prépare fewndo do kanji din foko di wonu pré kangon kisidugo yata mo wonu pré men dina kisidugo no mari kangon gege du kanyon kadi wiama wonu pré kangon zere ko re kanyon kadi wiama wonu pré dido fop be wadi di kono mi yetta ko Liberia kanyon kadi ko no woni mobiliser ton kambe kadi ko hondi boni dum don nam yawta e modum do sarlon kanyon kadi mi yawta fi mabbe do ni mi wolta mi insista non encore une fois Pouton kun ka jodi Côte d'Ivoire non be gerbe yalta Alaji Mamadou Sello Dalen militant IFDZ nodde be yato don be yaltu ka biniri ka be maroyi don encore une fois ko fokkiti do ko mbay kambe be informa ka modja Alaji Mamadou Sello Dalen Diallo président de l'IFDZ yebe yettu Diawle e Pawle be yalta Côte d'Ivoire sabu ko fokkiti do kon si yawi ngado yibe gollitiro e be inna ko be darta do kon Alaji Sello ko nodduno kon fimu militambe mabbe no Liberia militambe mabbe no Sierra Leone be be gollitira be do fialgol destabiliser la Guinée ton be hendoto on tuma Alaji ngare ko mapi ko tabe extrade ko ndimma punde ara yonde kadi Alaji mari dono yo ar hewto ya don yobe fuddo fewndo do mo andi hirande mun ko deddegol yo alansara hewtungo poda dande taw jetto serie ko mone wolde do kon no wolirno non pijigo kanyon kadi ka feji nyande taw nom do wolde di sikko don ko di sama kala wi don di wadata hande do kayim do yata don en prévention live on o hebi 1h51 minutes ko 2h won en sutade do juuti hande le kadi mi landetaaki film on fo mi fuddi film on en population Guinée do wata CNRD naade nden hawre mabbe be yaltina ma o document de 1907 be famina nan Guinée ko agresseur ko Guinée toni ko mone wolde do ko non no waywa américain be wonbe yalde do be wi'a tawta Trump ko ne wadde ko na anyugol la Guinée mo ne wolirde dum do na fi bay mi do mari di opposition e CNRD mo ne yewtude dum do kaka tawata citoyen be américain be ben ko be yobo be tax be jodota ko do ha leydi mabbe ndi yawa do ya gere on gere mo tawata helta e hore mabbe ko dum ne wadde do ni mi tawtata la Guinée hore tonye be woni wadde din an kadi wata tawto la Guinée hore den tonye do donc o yido on njula ben do ko non hulana mi yeti ke on be billina yon do be décidi si yi ngado yi net be no e onon kadi on adda effort do gere on adda mbudi din be ata be adiro e gere si on fala non vérifier ko mone wolde do ke lande Mamadou Silla en lando don kala be anduno be njula be on tuma Allah hinno Alaji Mamadou Dalaba en lando don kala be anduno don on tuma mbudi di be arno be ittino yafi yewgol entretena sori be ben ka front kontuma Mamadou Silla en hebi kalisi kontuma wobbe go kanyum kadi perdi be famina nay on do non on heba woni ko mbudi be famina nay on occasion hebi ke no hettiro mbudi ka perdo don info so yeyi on gire ton lagine perdo emo kala mbudi ko jettudo na de ton on perdaydi mi wolnam dum do nano mojja de o gere mo lagide fokkitano do fi yawgol wada on gere fi hande kadi projet on wata lato be heba no be annulira dum don occidental be jabata dum lato mi wola dum do nanon post faamo mojja il est hors de question yobe jodo tawa ko chinois be ben hebata avantage la Guinée il est hors de question ko fokkiti do kon comme je vous ai dit encore une fois si don fala taw holo don fala hole misalaki non dey worgito misalaki parce que mi anda ko ni arde kono mi buccani on to mi holdi on fi wata on wallito CNRD ka bambande mabbe do akitebe be yabe gere mabbe on ene de mari gere meden on don non heblane mo nyande me wutano yon siflero ndo wo fi konko tawata no manike don o yey onon kan no wodi ka wado to pour l'instant yobe wadu mobilisation o yibe yaltinde do ka réseaux sociaux ji do convoi ji camion je mabbe kabe woni wadde digimu mo bara woni sa l'armée guinéenne mo bara woni sa be wadi fuddi kay wadde di gimmi mabbe be wadu di moja be fokkita mi andina e Liberia fewndo fuddi no fellugol hakke mako tawno Libérien be ben gere mabbe on ko eko mo gon fokkintina no nabi fi yawgol gerdoya e rebel be wonno ben kander sare ton eko mo gonun ko la Guinée Nigeria Côte d'Ivoire Sénégal ko pays ji buyi wonno on tuma on force d'interposition west africaine on eko mo mo anduno don dum e dum mudum be wawano empêchugol Samuel Doyo ware ka capital Liberia be wawano mi fillito kanyum kadi
e ko moggo on hina lagine tu yawno waɗo yongere Nigeria no tawa Côte d'Ivoire no tawa Sénégal no tawa e mi yeggiti homɓe go kañum kadi ko force ji buy hawtondiri arno kono ɓay ɓe ari ko ɓe wawi ko sécurisugol une partie de la capitale ɓe wawano protége de capitale on fof ko mone wowde ɗo kon noon doyen Moukhtar Ba RFI no wawi arde laɓɓino e moƴƴa ko mone yewde ɗo kon fimuɗum Charles Taylor e Sami oya honno e Rob e ɗuma honno Prince Johnson ɓay ɓeɗo ɗiɗo wi kit décidi no yahanoyde e Samuel Doe ɓe wawano yahde ɓe sotto e Samuel Doe e ɗuma ɓe hendino Samuel Doe pendant plusieurs heures hiɓe taƴitudemo kuccum goɗɗo wawa arde jaɓɓitamo ka woni ɗon sauvagerie brutalité hunƴugol ko Libérien holluno kon ɓe hendo reedujo ɓe seeka reedu no ɓe yaltina bobon ɓe ara ɓe pariya ɓe inna ko gorko o reedi ka ko debbo kaɓe pariyata ɗon goɗɗo ina seeke rendu ganden ko ɓoɗɗo hon ɗon o jogi ɓe seeka rendu no ɓe yaltina bobon nene o maaya ɗon bobon kañum kadi maaya ɗon ɓe hendo goɗɗo ɓe innamo ko wowli kon o wi'i one love ɓe hendo hunduko makko kon ɓe ño'ango tawa nde ɓe waramo hara waɗata hito ɓe hendo goɗɗo ɓe taƴamo jungo ngon ɓe taƴamo kolli ɗin ɓe taƴamo koyɗe ɗen ngin sowasiyagal fop waɗi entre Libéria e Sierra Leone ɗen kulle no waɗɗe ɗum han jonɗe wondi ɗo o yi vidéo ji ɗin payi koye duuɓi 13 13 wonno immade ndaare noon kañum kadi ɓe civil ɓe immiɓe ɗo darti ka sunture ɗon nden nde yiwɗon ɗon ɓen dartiɓe ɓen ɗon soriɓe ɓen soriɓe no feetago e kañum eɓe andi ɓe anduɗon ɗo Michel Lamain e nanduɓe maɓɓe fof ko yawoɓe ñaama bona ƴetto waɗa talki e piɓi e nasi juurito e muɗum haray no hooli hoɗɗe a yajara ari waɗataɓe goɗɗo ko ɓeɗo immoto ya waɗa guere donc si ɓe faala ɓe ɗaɓɓo blendeje maɓɓe waɗi ko ɓe faala o ɓe immo ɓe yaha sincèrement miɗo encourage ɓe moƴƴano ɓe immo o taw guere wota ɓe yiltomo dey si ɓe yiltike kamɓe kadi naɓe ɓiɓe baaɓe maɓɓe wota ɓe yilto few en fof kadi toroɗen moƴƴa yo laato konko ɓe fokkitan ɗon kon e mum ɓe yaw fimuɗum toroɗen ɗum ɗo moƴƴa on fof waɗon du'aji ɗin wota ɓe yilto dey konko ɓe fokkiti ɗo koɓe yaw few onon waɗe golle moɗon nden acco menen mi waɗa golle amen nden Allah kañum kadi no wadde golle muɗum nden ɗiɗo fof noon ko Allah woni ɗi giddude en tori ko Allah woni ballo meɗen Allahumma min hawrindene sababu Allahumma min live on o juuti moƴƴa noon 2 heures de temps on timmiɗo haray en jonnidiri rendez-vous no gasa jeudi si tawi juldere nden nde ɓatike sina ɗum haray en bimbi julde ma bimbiti julde si Allah jaɓi haray par anticipation je vous souhaite vraiment une très bonne fête laylatul qadr on te yeggitumo kañum kadi koye nder ɗe sappo sakkitoroje ɗo waɗe duwaji ɗi moƴƴa préparé noon soode maaro nani soode nebban soode farine soode sukkar carburant on ɓeydike Libéria ɓeydike Sierra Leone ɓeydike Maroc ɓeydike Côte d'Ivoire perdike Europe ɓeydike partout dans le monde ɓeydande lagine nden noon na ɓeydande sama kala waɗoyta lagine goy si ɓeydike noon ɓay ko woni wo ko camion je ɗen déplaçanta en marchandise mankay carburant mankay mi wowla ɗo hande no sommes le 15 mars 2026 on fop nanon noddo musidɓe moɗon ɓe wallonɓe ɓe heɓa mbuuɗi taw déjà ɓe sooda ɗiɗo ɓe naada ɗum ɗo na dépense maɓɓe on goy soode ɗum ɗo naadon saku ɗiɗi naadon ɗaron barbara goto maaro dane goto naadon ka nder suudu mum ɗum ɗo harana ko on ɗon gollitirde ko naade ɗum ɗo ha moƴƴa ka nder galle moɗon ko ɗum waɗi si yimɓe yawon ka banque ji gueron ha ɓe jonni taw mbuuɗi moɗon ɗi nde yontere wonde arde ɗo wota waɗu sujet e goto yi taw woɓɓe fuɗɗike ɗo yaltinande on sujet gomo commanta ton mi wolta hande ɗo fi maɓɓe kono si ɓe continue ɗi diversion ji maɓɓe ɗi cinéma ji ɗi ɓe woni wadde ɗo e landotogo yo yaw signalon page ji maɓɓe ɗin ɓe perda monétisation ji maɓɓe ɗin par ce que ɓe gollidude e CNRD tanke no mi hendaki prévon ko mi yettata on ɗo wotta on jaɓu sujet ɗiɗi e tati wona ka réseaux sociaux ji à partir de demain lundi sujet on yo wonu goto salaire ji moɗon ɗin no sommes le 15 woɓɓe yoɓaka hen joni guere yaw hetto mbuuɗi moɗon ɗin soodon naadon maro enseignant wota on naato e classe dey on yoɓaka taw mbuuɗi yaw soodon addon naadon ka nder cuuɗi moɗon fonctionnaire wota on jooɗo ɗo acce yahne banque ji ɗi yeeto ɗon ɓe mbuuɗi o yaltine CNRD no jogui mbuuɗingoy CNRD sali yaltinde mbuuɗin ɓe jogui mbuuɗi yer ko gollitiron ɓe accay ɗo noon to ɓura ɓe hen ɗo mbuuɗin fof ɓe sooda ɗi carburant ɓe adda ɓe naada ɓe yaɓe waɗoya guere si on jooɗike ɗo on fankaniɓe encore une fois je répète et j'insiste
yahe hetto mbuuɗi moɗon ɗin kala mo anduɗon no nyawli o yawon hetto mbuuɗi wonɓe ɓen enen Europe ɗo naɓanen ɓeygure meɗen si ɗe wawi feere mbuuɗi ɓe yaha ɓe sooda ɓe naada maaro ɓe sooda nebbam ɓe sooda sukkar ɓe sooda farin ɓe naada sabu ɗiɗo ɗi mankaygoyi farin on ko wonɗum ko fiyata on moƴƴinane hoore moɗon gato ka ñaamo si on heɓi kaaba jilliɗon e ɗum ɗo waɗon ka ñaamon soode bantara kañum kadi naadon soode lanɗan naadon si futti heɓike ko paske maaro no woodi yahe soodon bantara naadon soode kaaba naadon soode pomme de terre moƴƴinon siko yo yaw moƴƴinon o ɗum ɗon ɗaɓɓon purée de pomme de terre no gerdito wo kono paske pomme de terre o marotako kono préparé idée alternative fiwata heege waru jama o naafi affaire o conflit ɗo tungo e mon e wolde fimo sur le plan mondial ko fokkiti ɗo ko tawata ko ɗum ɗo taw o yi ɗum ɗon o fuɗɗike na de yugol ko fokkitiɗa ko fokkiti ɗo kon déjà no wadde sur le plan mondial aduna on o sattay ɓay noon iɗo andi o sattay hebi le gibi fewndo ɗo yawon soodon addo ñameteji naɗon ƴette soobe ko moni on e wowlande ɗo yo jama he ƴette soobe ko moni e wolde ɗo kon yahe soodon maaro naɗon soodon farin naɗon soodon sukkar naɗon soodon lanɗan naɗon soodon nebban naɗon ɗo no woni nebban ture woni nebban tiga soodon pantara soodon kaaba ɗaɓɓe ɗiɗo fof addon ɗo yo wiwɗo yaltinde keeri ɗin yawo yeeyoyo goɗɗo goo ƴette taw wallino nga leydi moɗon ɗon ko si goɗɗo daɗi moɗo si sa dogate Allah woni ballo meɗen hawride no sababu Allah ma min Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh